badi de dentin badi adatondaka timmani dawal onota ekewal garangal epewal hanyi bedaka Yawo TV ngam ɗaharatu wuro ceerno ɗum noon bisimilla mon jokke yebde walla jokkon yiide machallah ko daka nguleki moɗon ɗom kaji moɗon. Assalamu alaikum on bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ha yewiyankoɓe Daharatu TV to mbawɗon wonde wonirde on calminama e baɗi eyyi ko noon tan eɗen jokkodiri hono correspondant men toon to Dakar Medina Gounass hono guiɗo leñol ɓurɗo lollirde Ba Abdoulaye Amadou Ba ngam yaade e Dakar mami fewju yaade mi bandiraɓe tedduɓe on ji machallah beddaji ɗi foof koko keewi ala hen to mbawɗa yaade koko heewi machallah alhamdoulillahi foof heewi wi tep on ji ɗum ɗo alhamdoulillahi machallah ko ɗum ɗo woni Dakar bandiraɓe ƴeewi ɗi laafaji daneji jiiye hunde machallah a yiyat tan fodde to miijo ma haaɗi ɗo kono a wawa haalde fodde no foti haalirede alhamdoulillahi ko yettere Allah no feewi ɗum ɗo payon hen guite mon onon ɓe dañani arde ɓe jiyon gandon holno Dakar sifori gandon holko woni Dakar gandon holko addi ka ɓeɗo bandiraɓe ko fotɓe ni henna tawa ala ko addi ɗumen so wona arde ɗaɓɓude moƴƴere Allah e yiilade sellinde dewal mum Allah kono kadi e ñagade duwaw e ɗaɓɓude kadi duwaw nde Allah waɗanta ɗum moƴƴere bandiraɓe tedduɓe on ji balɗe jeenayyi jammaji sappo tuggi kikiɗe aset ha beetawe altine janggo so haaji gueno inchallah Dakar Hawsakoro ɗum noon ko Dakar mo 2022 hande ma raw ko sappo e ɗiɗi 3e mois 2022 foti wonde Dakar mo Madina Gounass ɗum ɗo ko kikiɗe takkusan wadde oɗon mbawi wiide baharu ladde wonti wuuro bandiraɓe sehilaɓe e tedduɓe yeeɓoɓe en Yawo TV ngam ɗaharatu wuro ceerno ma jolɗe moɗon haɗa tammi Dakar